O yiide e mawɗo goɗɗo ɓe yaadi. Ɓaa ɓe yaadi, mawɗo on tawi o naa gomɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Bon, gomɗinɗo o, ñiiri ndin o accaali o ñaama. O ñaamaali few. Allah noon feli Annabi Ibrahima fii ɗum o, ah, Ibrahima. Wo ko hen ɗum haɗi o ñaama nde ñiiri noddiɗaa mo? La ilaha illallah. O inni o, o heɓi duuɓi 70, haa hannde o wi'a la ilaha illallah. Min miɗa ñamminde mo, miɗa sellini mo. An, ko min wona rewede. Jooni ko hanno acca o ñaama? O ɗa, on tuma Annabi mo, ɗaɓɓiti mo haa ɓe yiidoyi. O inni ɓe ñaamidi. O lanndii mo, yo no ngal ni lan, premier, a ari ɗo ɗen, a accaali ñaama. Kono jooni noon a ari ka, ko en waɗ ɗum? O ko Allah fellan fii ma. O inni Allah wo, o inni o haa hannde mi rewaali mo. Sabu ɗum ɗon, nen on ɗon kadi o jebbili. Cheikh Abdou Hamid Kousi nan ɗum neeɓi. Machallah. Ko ɗum waɗi, ko ɗon o yewti, ko innode o neɗɗo julɗo, gomɗi duwa waɗuwa leggal. Leggal ngal, o a fiɗay ngal, a woppay ngal, a helay calɗi ɗin, kono hatta ngal rimoya kadi. Ngal rimoya kadi, fii ngal fiɗaama, hatta ngal rima. Jooni noon, an kadi ko ya, hay a tampinaama fii oɗo da'awa, wota a welsindo, wota a aamo, wota a haaɓa, ko fii Allah, wona hoore ma wonɗa noddande, par ce que hoore ma acca ɗon. Ko ɗum haray ko yonti yankinooɓe e yankinagol. Ko ɗum waɗi, so tawi ngal fiɗaama, ko goɗɗum woni e maggal. Leɗɗe ɗe alaa le remude, ɗen alaa ka fiɗeede ka. Ko ɗen alaa ka fiɗeede, alaa ka woppeede, ko ɓaa ngal rimi. Jooni noon an julɗo on, a wondi e goɗɗum. Ɗum ɗon kadi, si a yahay ka aljanna, ma ɗum ɗon ɗen, ma ɗan jarribeɗaa taw. Rasulullah maaki, o inni, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Hakaza. Jooni noon wonɗo e kaso, est-ce que gollay kala ko faala? Wonɗo e kaso. Ok, jooni noon, an adina ma kan no waɗu ma haa ka haaɗata. Na ko woni o wolta, na ko woni o wolta. Ɗa haandi lanndagol kadi kala ko huwata si ko golla ɗum. Jooni noon ɓeyɗa no mara kañum lanndagol ɗum. Qul innu huwa naba'un, ɗum ko habar, azimu mawɗo, antum anhu mu'ridun. Ay qul lahum ya Muhammad, ya Rasulallah, inna hadha al-Qur'an, oɗo Qur'an allazi nde ji'tukum bihi, nde mi addani on ɗum, huwa naba'un, nde ko habar hammun important, jo marɗo himme towɗo, wa amrun fiyake azimu mawɗo, fiyake makko, kañum Qur'an. Yani azimu sha'an, mawɗo fiyake, mawɗo fiyake. Antum onon anhu gay mayre ghafilun ɗo welsindi. La taltafituna ilayhi, on alaa yeƴƴitaande de. Wala tuallimu, annda ko qadruhu daraja. May ɗum ko enen yeeta. E ɗon, e ɗo, yo, jooni goɗɗo ɗo, kadi no on tigi heɓa. Parce que, si a tawi nene ma, ba ma, soro ma fof ko julɓe. Ara e ɗum ɗon, on tigi ko diina heɓa. Jooni noon tawa noon mo anndi fii Qur'aana, o tefaali ko hen ɗum woni Qur'aana. Mo anndi Qur'aana ne ko kalamullahi. Ko Allah yewti e Qur'aana o. Wonaa neɗɗanke. O tefaali anndi ko hen ɗum Allah wi nder ton. Ono anndi walla Qur'aana. Ko ɗum wano Ibrahima bun Adham ɓaaɓe lanndike mo. Ɗe piiji ɗe sappooji to ɗo anndi no jeyaa ko yettinooɓe ko addi ɗo maɓɓe jaabo. O inni, "Qara'tum kitaballahi fa lam tastamilu bihi." On janngi Qur'aana Allah on, on gollitiraali nde. Donc, jooni, "Wa za'amtum annakum tuhibbuna rasulallahi wa lam tattabi'u sunnatahu." Hiɗon aajo wonde on ko Nulaaɗo jokkuɗon, kono sunna makko on jokka. Ɗon ɗon piiji 10 adduno ɗen ko hatti duwa jaabo. Jooni noon Qur'aana on, neɗɗo fof no duwa annde ko hen ɗum woni e Qur'aana. Humpe ɗon, jannga ɗon, ɗen faama ɗum, hara ma yaale o anndal Qur'aana. Tawi ko julɗo. Kala neɗɗo julɗo. O inni, "Ma kana li min ilmin bil mala'il a'la idh yakhtasimun." Ay, min ayna li al ilm? Ko honto heɓorantanmi ganndal bi ikhtilafil malaikati, luural malaika ɓen fi sha'ani khalq Adam, fiyaake tageede annabi Adam. Lawlal wahyi, sinano wahyu al munazzal tippinaaɗo alayya e dow an. Kono mi wawata laawol mi anndira ɗum. Saanga malaika ɓen yeddondirayno fi makko. Qala Ibnu Jazi, ɓe maaki, wal qasdu ko faande al ihtijaj, ko hujjinorgol, ma ɗum dalinorgol ala nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, li annahu, sabu kanko Nulaaɗo on akhbara, woni humputuɗo bi umurin fiyakuji lam yakun, laatanoki, ya'lamuha qablu zalika, mo annooɗi ado ɗum. Wal isharatu sappande nden ɗo, ila ikhtisamil malaikati, faade yeddondirgol malaikaaɓe ɓen, huwa ma jaa fi qissati Adam, ko arno e qissa fi annabi baaba Adama, hina qala ta'ala lahum, nde Allah towɗo on wi'annooɓe kamɓe malaikaaɓe ɓen, inni ja'ilun fil ardi khalifatan, mi waɗay ka leydi lontotooɗo. Ko wiyetee khalifa noon, ko mono nodda faade e kalimatu la ilaha illallah, tawhidi yo tabutu e hoore leydi ndin. Hasbu ma tadammanatu qissatuhu, heɓere ko mofti qissa makko on fi mawadi e nokkuuji min al-Qur'an, ka Qur'an. Kanko annabi, baaba Adam. In yuha ilayya illa annama ana nazirun mubin. Ay ma yuha ilayya. Wahaynaaka an illa ko ina li annani wonde min rasulun ko nulaaɗo mursalun nulaaɗo ilaykum faade e mum. Rasulun mursalun ilaykum fii hen ɗum kadi, li anzurkum azaballahi. Fii mi waajor on ɗee ɗoo lette Allah, mi huɓindira on ɗee lette Allah, so on jaɓaali gomɗinde, on ɗe lette ɗen hewtay on. Wa maana an-nazir, ko wiyetee nazir, ko al-munzir, ko jertinoowo, hulɓina. Al-mukhawwif, hulɓinoowo min azabillahi, mori lette Allah ɗen si gomɗinaaka. Summa ɓaawo ɗum shara'a ta'ala, Allah towɗo naati kadi, o fuɗɗi fii zikri jantagol qissata Adama, qissa baaba Adama, fa qala, o wi'i, iz qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min tinin. Ay uzkur janto hina a'lama rabbuka, nde anndino joom ma al malaikata, malaika ɓen annahu kanko, sa yakhluqu mo fay taggol insana neɗɗanke min tinin immorde e loopal. O woli programme o disinaaki ɓe, o yeeti ɓe mo faala waɗde huunde kaari. Adi on say ɗum no holli ɓe no hecci baaba Adama ka. Wa huwa on Adam, ko Adam alayhi salam. Alayhi salam, jam e kisiyee woni e mum. Anndi ko du'a, no wiye kadi, ko ɗum waɗi, ko ɓuri kon sellude, ka yimɓe ko baaba Adama ada tageede. Ay, si non woppeeji buy wowlaama toon tigi tigi on ko Qur'aana addi kon, ka yimɓe ko baaba Adama ada tageede. Fa iza sawaytuhu, si mi feppindirii mo tagu ngu, wa nafakhtu, mi wutti, fiihi e makko, min ruuhi, immorde ruuhu an ngu, faqa'u lahu sajidin. Suye sujjano mo. Ay, fa iza atmamtu, si mi timmini, khalqahu, tagu makko ngu, wa nafakhtu fiihi ruuha, mi wutti e makko ruuhu on, fasjudu, sujje, ikraman lahu, ka teddingol mo. Wonaa sujudul ibada, ko sujudu ikraman lahu. Sujudu ibada on ko lillahi wahdahu. Kanko tun woodani kanko sujudu ibada on. Wa izaman kadi ka teddingol baaba Adama. Ɓaawo janniiɓe ya, Allah wi'i wonde mana o woni karama ko mo o anndini on jooni ko o anndaa jooni, teddinee mo. Qala Qurtubi, ɓe maaki kamɓe Qurtubi en, ɓe maaki wa haza sujudu tahiyya, ɗo ko sujudu hiwraango, la sujudu ibada. Naam, o ko sujudu hiwraango, yettugol, wonaa sujudu dewal. On say, fa sajada al malaikatu kulluhum ajma'un. Ay fa sajada jami', denndaangal al malaikatu, malaika ɓen fof sujji fi hen, khudu'an lahu, ka yankinanagol yamiroore Allah nden, wa ta'ziman, e ka mawningol li amrillahi, yamiroore Allah nden, bi sujudi lahu, sujjangol baaba Adama. Illa Iblis, wona Iblis, istakbara wa kana min al kafirin. Ay lakinna Iblis, Iblisa, istakbara, mawnintinike, an ta'atillahi, gay ɗoftagol Allah, wa aba as-sujuda, o sali sujjugol ngol, sujjangol li Adam, baaba Adam, fa sara, o wonti min al kafirina, jeyaaɗo e yedduɓe. Wonti o jeyi, woni, o naaɓe wonduɓe. Ko ɗum waɗi hari, o waɗayno ibada moolnaaɗo, moolnaaɗo, kono sakkitorde nden, ko ɗon, ko bil khawatimil, ko ɗon sakkitorte. Ɓateja toon ka ɓernde makko moƴƴa. Ko ɗum waɗi ko wiyetee kon takabburu, fijirtaake. Allah dandu e masibo ɗum, mawntinaare. Fa sara min al kafirin. Qala Ibnu Kathir, Ibnu Kathir ɓe maaki, imtasala, daranino, al malaikatu, malaika ɓen kulluhum ɓe fop siwa Iblis, ko wona Iblis. Wa lam yakun, on no laatanoke minhum jeyaaɗo e malaika ɓen jinsan, ka mbaadi, ka tagudi, ka noone, wonaa e ɓe iwdi wootiri. Kana minal jinni. Tawa ɓe jillondiri tun, ko on ɗon jaka nato on o jeyano. Ko laatino jeyaaɗo e jinneeji ɗin. Fa khanahu, janfii mo, tab'uhu, muuloodi makko ndin, wa jiblatuhu, e tagu makko ngun. Tawi toujours ɗum ɗon e makko, ko ɗum janfii mo o. Fastankafa, o townitii, ani sujudi li Adama, gay sujjangol baaba Adama, o townitii. Wa khasama rabbahu, o yeddondiri e joom makko azza wa jalla fiihi, fii baaba Adama. Wadda'a, o nodditi, annahu kanko khayrun min Adam, ko kanko ɓuri Adama moƴƴude, kanko ɓuri baaba Adama moƴƴude. Fa kafara bi dhalika, o yeddiri sabu ɗum. Wa taradahu Allahu, Allah raɗi mo an baabi rahmatihi, kay damal yurmeende makko nden. O mahilla e nokku unsihi, ittirgol makko sawteende. Yeddugol e Allah nde kadi hannde ko potiti mo few. A taw ittata sawteende toon. O hadarat e teddungal qudusi senaare Allah subhanahu wa ta'ala. Allah itti teddungal e makko. Anndi wa hadarat ko teddungal. Fa sa'ala, fa qala, naam, ya Iblis. Aw. Fa qala, ya Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya? Ay qala lahu rabbuhu, joom makko wiyani mo, mallazi, ko hende e huunde sarafaka woncutuma, yiltuma, wa saddaka sakkima, ani sujudi gay sujjangol liman khalaqtuhu bi zati, biyadi. Allah ko wiyen ko junngo ngo tagiri, o tagiri baaba Adama. Jooni no ko anndi kala ko yangorɗa. Si a ndaari hay ɓiɓɓe ma ɓe heɓɗa ɓen, mo newɗa on, kono ɗum ɓurata yurmondirde mo goɗɗo goo neyi on to. Bon, ko ndemuɗa ko yanguɗa haa ara waɗɗa haa ɗum ɗon yurme haa. Mummunte mo newɗa on, ko tawa tun, wonande newɓe mummunte no anndi. Ko on ti yeyanta ɗum ma hirtan ɗo, ko tawa tuma ɗum, alta saga makko hirtata. Hakke ko weltama yurma mo. Jooni noon o lanndii mo ko hen ɗum haɗi sujjana ko, ko mi tagiri junngo an ngon. On baaba Adama, selli Allah ko juuɗe mum en tagiri. Ko ɗum waɗi Ahlu Sunna wal Jamaa, o ta tefu, ta Allah innu juuɗe inna bawɗe makko, puisque mo anndi ko wiyetee qudra no toon, kono acci no inni biyadi. Donc juuɗe ɗe ngo tagiri, o aljanna on kadi ko juuɗe ngo tagiri. Jooni noon ko hollugol e himme muɗum, himme molnaaɗo no ɗon. O ɗum woni tun kun fayakun. Kun laato, fayakun laato. Kono o ɗo ko junngo on o tagiri mo. O ta tefu noon ko hono ɗe wayi. Allah wi junngo, junngo. Ko noon wiyata. Ta innu on ko ngo woni, ko kolli joyi ma, ara, est-ce que ngo kono la? O landi mo. Qala ya Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya? Mi tagiri juuɗe an ɗen kon. Ay qala lahu rabbuhu, joom makko, mallazi sarafaka wa saddaka, ko noon en yiltuma, sakkima, an sujudi ka sujudi lima khalaqtu bi zati. Min khayri wasita, ko aldaa e jokkogol abum baaba wa ummi neene. Ɓe, oɗo mara baaba, o mara neene. Ko Allah tagiri mo juuɗe mum ɗen. Qala Qurtubi, Qurtubi wi'i, adafa, o baki kanko Allah, khalqahu, tagol Adama, ila nafsihi, e jaati makko kanko Allah. Takriman li Adama, ko teddingol baaba Adama. Wa in kana khaliqu kulli shay'in, hay si woni kanko, ɓa sikki alaa ko kanko tagi kala ko taga kon, kono o bakki ɗum e makko. Kama adafa, no bakke ɗum ila nafsi, e jaati makko ar ruhu, ruhu on. Ruhu on kadi, o bakki e jaati makko. O inni mi wutti e makko ruhu, ruhu. Ko ɗum woni, fa iza sawaytuhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Immorde ruhu Allah on, ruhu makko on wutti e makko. Ɗon kadi o bakki ruhu on e makko kanko Allah. Wal bayt, o bakki suudu ndun kadi e makko. Liya'budu rabba hadhal bayti. Anndi rabba hadhal bayti ko hombo on joom mayru on sikka? Ko ɗum waɗi ɓa Abrahata yahi muncugol suudu ndun. Tawno soro Nulaaɗo e Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kanko on tumanna, wonno koohoojo Makka nden ñande. Donc, o nulani mo. Nantinoowo on, ɓaawo o hewti hakke ko ɓe yeɗɗunoo. Kanko tigi, o tawno o joɗɗino e moggo makko. O inni o taɓe jooɗo kala, ɓe wonno ko gootum. Hakke ko ɓe yeɗɗunoo kamɓe, Abdul Muttalib. O donc hara yeeto mo, ko mi ari ko muncugol ndu suudu maɓɓe ɗo, teddungal maɓɓe ngal. Bon, tawi noon, o woni ɗon haa o ɗumanni. O inni o kanko ko gelooɗi makko ɗi, mo jogini mo gelooɗi 200. Ko ɗin o faalaa yo wallu mo o hendo, o hetta ɗi. En, o ngelooɗi e suudu ko hendu ɓuri. Ittugol teddugol mon ngon fof, o ngelooɗi ɗum, woni, o min, ko min jeyi ɗin ɗon ngelooɗi. Kono noon suudu ndun, ndun no mari jom, ɗon on e mayru on, an jom on ɗon o yewtay toon, min on ko wallam fii ngelooɗi an ɗin. Han? Donc tawi, ɗo anndi ko nden hitaande Nulaaɗo jibinaa. Ɗin tawi yawmul fiil. Han? Neeɓi koy. Ko ɓaawo tun Allah subhanahu wa ta'ala, so tawi binndino ko huunde ko woni binndi, haray mutata, Siraaɗo haray mutiino, kono ɓaawo tun fii mun no, Qur'aanu kalamullah. Han? Idan, wayi nolle, ɓe jontima ngelooɗi makko ɗin. O yamiri, ɓaawo o hettiiɗi, o yeeti ɓeyata gooto darto, o fof imma, iwa maggo suudu ndun fof yaha ka pelle. Allah hewi suudu ndun fiye ɗum ɓaawo jibini, Allah tagi annabaajo mofte ɗen. O hewiri suudu ndun sabu ɗum ɗon. Ɓe yali hari ko on say ko halu kitaabin, Abrahata en. Hari on say ɗum anndi ko telema Éthiopie, to ɓe jeyra, ɓe laamora ton on. Idan, Allah wi'i, "Rabba hazal bayti", jon nduɗo suudu. Ayo, bakki suudu ndun e makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Ha. O wi'i kadi, "Wan naaqa." "Naqatallahi wa suqyaha." Annabajo, o gallama Rasulullahi, "Naqatallahi wa suqyaha." Ngelooba Allah mbanni ceerno. Ko hen ɗum ko tasrifan liddaba. Si bakama e Allah, haray ko teddingol hunde nden. Andinta goɗɗo memi mba bone ha, ka taw to ɓe sodu mba. Parce que ko Allah jeyi mba. Nden an noon tedduɗo ma jeyi hunde, hay siko barere ma, siko isra ma jeyi, a jaɓata ndu piye ka. A ƴetti, a jaɓata ndu piye ka. Ma ɗum haɓay sa fiɗi ndu. Na fere noon. Ko nan goɗɗum ngo. Donc haray, ɗum ɗo fof ko hollugol fii majji. Wal masajid. Bakki ɗum kadi hombo e makko. Innal masajida liman? Lillahi. Wala tad'u ma Allahi ahadan. Julde ɗen ko Allah jeeɗi, to noddu toon wonde goto, Allah, to noddu wonde makko toon hay e goto. Nodde Allah toon nder toon. Kono ko ɗi téléphone ji jooni. Fayda so jama wattinali ɓe heewa juulugol tawa ko ɓe heɓugol junubaji. Bon, naɓa téléphone ji toon ne woɓɓe hara to de waɗa ella e yewtugol nder toon ne. Kadi ɓe ɗanina ɓa nanɗo ɓe yewta. Haa ɓe annday ko lanɗo noddi ɗo ɗen, téléphone ji ɗin ko ɗanninteeɗi. Ma woɓɓe to de ɓe acce taabal ka naata téléphone nder toon. Fii ta filme to goɗɗon man. Ah? Ta resir toon goɗɗum. To accata. Jooni noon ka suudu Allah, pelle ɗen anndi Allah, laysa ka mislihi ahad. Shay. Hein? Idan, jooni noon ka suudu Allah subhanahu wa ta'ala hiɗa inna way. Hi. Ah, abba, meɗen juulde, meɗen juulde. Ah, ɗum ɗon tun bonni, so sini juuloowo gooto. Aranaa ko sunata kon. Jama en watta yile ɗum moƴƴa. Allah ko wi, "Innal masajida lillahi." Cuuɗi Allah ɗin noon, taw fiji ɗum no jogere fente, sama kala wi. Nootagol tonngol moƴƴa. Ah, no hulɓini ha. Naam, o inni, "Fa khataba an-nas bima ya'rifunahu." O yewti yimɓe ɓen ko ɓe anndata kon. Allah yewtali yimɓe ɓen ko ɓe annda. O yewti yimɓe ɓen fii no ɓe faamira. Han? Ɓa ɗen anndi suudu ndun ka woni, ɗen anndi naake ngelooba Allah makka woni, eɗen anndi kadi juulirɗe ɗen ka. Ɗum no fof bakke e makko. Ɓaawo bakke e makko noon teddin ɗum dey. Sabu ko hunde teddu ɗum. Rasulallah, nulaaɗo Allah on. Anndi, teddin mo. O inni istakbarta am kunta minal aalina. Allah no lanndade fay nan Iblis. O inni ay istakbarta, mawnintini, al ana jooni, ani sujudi gay sujjangol baaba Adama, am kunta kadiman, ka laatino ka ɓooyi, minal aalina, ko jeyaaɗo e towntiiɓe. Minal mutakabbirina, ƴawa jeyaaɗo e mawntiiɓe. Law, ala rabbika, dow joom ma. Ko, kabila hoto wonde mawde jaa ɗum ka ɓernde makko kadi lawgoy. Wa haza ala jihati tawbih, ɗum ɗo koye baŋnge felugol mo. Lahu wonande kanko, feleede makko kanko Iblis. Rendu mawnintinagol mo towni to ani sujudi gay sujjangol baaba Adama. Ma ɗum wiya fof sujji. Hay ɗa ɓuri oɗa, nde mba ko oɗa, ɗa hecci mo. Hein? A rewi buy ado jibineede, ado tageede, a rewi duuɓi buy ɗa jannade Allah subhanahu wa ta'ala, malaika ɓen fof no waɗi, haɗi waɗa golle ɗen acci Allah. Hay o tedda e ma yamirma mba noon tedde ma, haray ko anndi o ndaaru yamiraaɗo, o yo sujjane ronki ndaarde yamirɗo on. Ana khairu minhu. Ɗon hawri. Jarama fota, Ustaz, albarka. Weltanama, hara o weltanto musidɓe ɓe, ɓe weltani on fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala mallu en, o hisina en. Inchallah. Ok, so weltanama. Jazakumullah khair. Wa alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ala tan. Ala tan. O yii. Ka ko ɗaɓɓugol. 480. Oh. Ko ɗo. Na. Yo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Summa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbatihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Aɗa eɗen ka deftere meɗen ɗo ɗen, Suwar min Hayati Tabi'in. Naam. En jannga fi Abu Hanifa an-Nu'man. On anndi en heɓi fayida mo wolnaɗo e qissa makko on kanko kadi ɗo. Ba tawi ko karamokoojo imaman, o laati kadi ko njulaajo, aadilan. Taqiyan. Huwa taqiyu. Huloowo Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗo si ko a karamokoojo a ndaara ko noon naɓirɗo. So tawi kadi ko a njulaajo a ndaara. Wa laqad kana, gonɗi laatike Abu Hanifata, qabla dhalika, ko ati ko jantuɗen ɗo. Kana ɗon. An. Qabla dhalika waɗi. Ten, ton ko fawɗo ne. Qabla dhalika kulli wa fawqa dhalika. Ari ga fof. Wa laqad kana, ko laatike Abu Hanifata qabla dhalika, ko ati ɗum kullihi fof mun, wa fawqa dhalika, sengo ɗum ɗo fof kullihi, sawwama naharin, ko heewɗo hoorugol ñalorma. Qawwama laylin, heewɗo daragol kadi jemma juula. Na daragol tun dey, nokku ngoo tun hara juul, ko daragol wa ibada makko on. Khadinan, ko njaatigiijo lil Qur'ani. Kanko e Qur'an on no njaatigi Ceerno. Mustaghfiran fil ashari. Ko isnotoɗo ka wendoogo, ka moggo subaka. On anndi oɗo nokku ko nokku mo du'a jaaboto karamoko ɓe no foti. On anndi ɓiɓɓe Annabi Yaquba ɓen. Ɓa ɓe torike ba maɓɓe yo yawtan ɓe ko waɗno kon fii, ɓe lorno kon Annabi Yusuf. Ko innu jooni mi sawfa astaghfir lakum. Alma mi isnano on ɗo, o accino ha ka subaka, oɗo leer. Karamoko buyno inni ko on non tan o ɓaawa waɗi waɗi. Ko sawfa ka, ko sa, o wino, na sawfa, ko sa astaghfir lakum, o wino, sa astaghfir lakum. Ha, Rabbi. Jooni noon, oɗo leer, ko leer mo tawata welsindiiɗo, heɓata on ɗon moƴƴere ko woni on ɗon leer ɗon. So tawi salatul khayr minan nawmi an ɗaɗaani, hara on leer ɗon feƴƴiriima. Jooni noon hannde, neɗɗan kala faalaaɗo waɗde ibada dewal ngal, mettanaama fii. So a yedii kaari o findintaama, waɗa ka téléphone maaɗa, reweerno ka téléphone ji. Hein? Jooni ko ɗum waɗi, woɓɓe goo ka suullagol, ƴama on ko fii yamate ɓuri hittinde fii mum. Ka suullagol, a yiyay ɗon ɓe, a yiyay, o waawi no immo on leer ɗo, no immo, no kippa fii, mana ko annda ko fii reen ɗum. A fii dewal ngal, ɗum de, fii reen ɗum. Jooni noon si suma e feƴƴiri, a sikkata ko no wonnoo ɗon. Woɓɓe kamɓe faltata woɓɓe to ɓe konkana woɓɓe goo fii baaɓe. Ha? Wa kana laatike min asbabi tawaghulihi, laatino sabu naatugol makko fil ibadati ka dewal, luggugol makko naata ka dewal moƴƴa moƴƴa kanko, annabi, kanko oɗo ɗen Abu Hanifa, wa indifa'ihi fiha, masalan, e duñorgol makko e ngal ɗo dewal, masalan, kontinagol duumo, annahu aqbala zata yawmin, ñande goo fewtino ala jama'atin, e dental minan nas, immorde yimɓe ɓen, fa sami'ahum, nani ɓe yaqulu, ɓe wi'a. O nani yimɓe no wi'a, o arno yimɓe, o nani ɓen no inna, "Inna hadha rajula, oɗo gorko, allazi o tarawnahu, mo yiɗon ɗo, mo wonɗon yiide, la yanamu layla, o ɗaantaako jemma." O nani ɓe wola ɗum. Ani, ɗe yewteji goo, ɗi yewte ɓe sikka an nanaali, kono hara, ɗi yaha ka noppi ma. Donc anndi ka oya ɓiɗɗo mum e baabu mum kadi ko feƴƴi kon ka, ko inno ko wonma goɗɗo wata hisude ɓe yimɓe. Ko yola o nana ka. Ka anndi ko misal ka ɓe addi kon. Jooni noon, o nani ɓe no inna, ay, o gorko, o gorko, o ɗaanotaako jemma. Dewo Allah yetta ɗo. Fama in lamasat wuri memali kalimatuhum, konnguɗi maɓɓe ɗin, hazihi, ma konngol maɓɓe ngol ɗo, masma'ahu, nanɗe makko ɗen, hatta qala, ha o wi, inni inda nasi, min ka yimɓe ɓen, ka yimɓe ɓen, ala khilafi ma ana alayhi indallahi. No lundi ko mi woni mum kon ka Allah. Ka yimɓe en sikkilan ɗon, o naata mi woni ka Allah. I, ari ɓe noon na jaga mi ɗaanotako ɗo. Pelle mi ɗaano. O nan ɗum, ɗum o wi ɗum. Ɗum ɗon waɗi puusi mo hande kadi. O inni, wallahi mi wondi Allah, la yatahaddasu nasu. Yimɓe ɓen yewtata. La yatahaddasu nasu, yimɓe wolta anni fiyan. Munzu sa'ati, ila oɗo leer, bima la af'alu, ko mi huwata. Ɗo wolata ala hande kadi, goɗɗo tana, mi alda ko wala wolde. Ɓe wiyata lan goɗɗum, hande kadi, tawa mi wonda e ɗum. Wallahi mi wondiri Allah, la yatahaddasu nasu anni munzu sa'ati bima la af'alu. O wi no. Walan atawassada. Mi awlotako firashan daɗɗude ba'dal yawmi ɓaawo hande fi laylin e jemma. Anndi layli o addi nakira. So no fil layli ko oɗo jemma, kono awani layli o andi addi nakira, jemma o jemma. Tanki miɗa waawi. Hatta alqa Allah, ha mi hawroya ka Allah subhanahu wa ta'ala. Masalan, ha Allah ƴetta wonkin ankin. Summa ɓaawo ɗum, da'aba, o duumi, munzu zalikal yawmi, ila ngal ɗon ñallal, ala qiyamil layli, par ko qiyam makko layl, juulugol jemma, kullihi. Jemma o jemma. Fa kana laatake iza arha, si jippini, alzalamu niɓe ɗen, sudulahu wirngalluji mum ɗin, alal kawni e hoore tagore nden, wa uslimat jebbili aljunubu, becce ɗen, ilal madaji ka walorɗe, gama ko ɗon immoto, fa labisa o ɓorno ahsana siyabihi, ko ɓuri labeede conci makko ɗin, wa sarraha, o peeña lihiyatahu. O ina ali hokkunde makko nden ka. O peeña waare makko nden, wata tayyaba, o urno, wata zayyana, o cuɗo. Ɗon noon, he ko yurmi kon, a yeeɗo ɗen jongalleejo. Ka makko ko conco e fele fele tun o ɓorno, conco e moɗo jemma ara. Hay tubun ala ley toon, conco. An oɗo ɗen o ɓorno toon conci ɓurɗi labeede ɗin, o urno kadi, sabu hen ɗum, mo daraade yeeso joom makko. On Allah no enen to ɗen, "Khuzu zinatakum inda kulli masjid." O masjid noon ko salaatu, ko rama ko ɓe firino. O masjid ɗon. Kala no juulɗon ƴetta conci yeɗɗuɗi darɗo yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Anndi o urnito. Ayo. Donc, ko aray ɓornanagol Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗon ɗen ɓuri ɓornanagol goɗɗo goo. Kono a yeeɗo hay ñande juma, a yetta woɓɓe sansa ɓornateeri, ñande juma. Kun ɓe yaata, ɓe ɓornike mo hade fokkiti ara haaju ni, kono anndi ko fii juma, ɓornanagol juma, ɗum. Julɗo no ɗo aɗa ɓode conci spécial, haɗa ɗiɗo ɗen, hein? Sey mo mari moyen, ko ɓorno ko ñande o ñande yaata ko juma, hein? O tawata no serti. Annde ko juma on o ɓornani ɗum ɗo. O holla giggol makko juma. Sabu ɗum ala, ɗum ɗo woni kañum. Ono sey woni mazahiril islam, mazahiril islam ala fus e ma. Aray, an e ɓe on seedaale e huunde. Hein? Ina de kara watti no hormi. Ma pandilo no hormi. Kono fii cuɗaari ma ndi, e maandeeji diina kan, ko ya ta ɓolɗinɗi. Ta ɓolɗinɗi, ko ya daro ɗi, kippaaɗi, holla ɓeynguure ma ni. Kono ɓay ko ma ko goto so ɗon ta kaftaani. O juulira. Hein? Woti mo kaftaani. Woti mo kaftaani, yaa ɗon ka juulirde, holla mo. Ɗum ɗo ɓornete fii juulugol. Yo ma ko kadi, ara ko kadi, wona ɓorno ko ɓorni o juulde, ɓen kadi ɗaɓɓanaaɓe dole ko juulirɗum. So fuɗɗi juulde ko noon ɓe ƴetta ɓe juula. Khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ko ɗum Allah yamiri ɗum. Ko enen yamira ɗum, na ɗo ɓe to yamira, ko enen julɓe, Allah subhanahu wa ta'ala yamiri ɗum. Ay, oɗo ko ɗum woni gerude ka. Ko gooto e imaamu ɓe janti ɗum himnu nayo ɓenni, goɗɗo maɓɓe, arano maɓɓe woni imaamu Abu Hanifa. Aha. O maruf. Ɗum ɗo ko waɗi haa o luggi e ngal dewal moƴƴa, o tawi han ma o rewa tun. O nanu ɓe, hiɓe manta mo, ɓe ni o gorko mo e toon, o gorko to. On ɗawanta ko jemma. Dewo noon, ila nden ñande o, woni hannde kadi yimɓe woltalan hunde ko mi alda e muɗum. Jaka ɓe, kaɓe peesi lan ɗon, wona on balance, na on sikeli moni ka Allah subhanahu wa taala, mi hewta ɗon. A anndi? Ahan. Yo. Ɗum noon ayi, ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala kan, so tawi fewndo wawɗa ne hiɗa wadde taga ma on, hay nawnuɗa, o ɗoyta baraji ma ɗin kanko. Tawi ko fewndo nawnare ma nde ma, ɗuugol duuɓi ma ɗi golla, ko golle ɗa ko koni sagata, koni ɗa sagata, ko ɗum o jonne, ko ɗum o jonne ma, o ɗoytata kanko. Ha. Ɓeɗo ko ɗum faamuno. Enen kadi Allah faami en ɗum gollitiren ɗum. Amin, amin. Kono noon ko tarbiya o ma tawe e mum. Ɗum waɗi oɗen sa'i ɗo de jooni, ko en watta jooni enen suusta yennugol, ɓa enen suusta yennugol. Ko tarbiya o, mawɓe ɓen mawno ko wiyete kon tarbiya kamɓe. No woni, Oustaz? Gandal ngal luggu haa ko mari tarbiya. Paykum men nantano yenna. So jonnama kadi, suusta jaɓirta nano ngon, ko ñaama ngon jaɓirta. No woni? Ha? So nulama kadi anda salagol. Si i mawɗo kadi jaɓanay mo. Ko ɗum woni tarbiya. Naam. Tarbiya o ma wonti waɗan e holle, paykum holle tarbiya o. Holla. Jarama. Soda berede wala inna hin, sendu hakkunde gore maɓɓe, okoro, o to okkugol. Mbiɗa wala satta kono tarbiya kono okkitirte. Naam. Ah. Naam. Jarama. Jonnama lonco inna, ok, joni gore maɓɓe, sa yonti mara, sa soodi okkoraɓe mara ɓe nde nani, o inne ewa. So ari ina okkorno, ina hi, ɓa, mi okkorno kaare e kaare, ina wa kono tigile. Parce que so okkoray kan kadi ɓe okkoray mo ñante o mara. Ɓe wowta ɗum, ɓe wawa ɗum. Haza huwa tarbiya. Fallu mazarra. Fa kaza. Naam, o inni, "Wa lam atawassada firashan." Mi awlotako ndaɗɗudi ba'dal yawm ɓawo hande fil layli e jemma, hatta alqa Allah, ha mi Ah. Ko ɗum waɗi, sa yi gorko no sooda ko wiyete kon, en, naam, naam, ok. Ko leydi naam. Ok. Sa yi ɗo mo sooda ɗo ɗe wanare, ko suddoyo. Na de goɗɗum ko waɗa goɗɗum ko suddoyo jemma. Ɓeya noon joni so tawi woni, duuɓi ɗin towi. Ko hay kadi arti ɗo woni ɓe ñobbe woni ɓe haɓɓa ɗa. Si wi duuɓi 40, ɗaɓɓa gatal ka waalo. Ah, no sodo sidda sodare ko soddo fi kabbi fina gotum ka. Mbaɗo ne janngude he, e soore mi hade sahaba yiya ɗon Abu Zarri ko wadduno kon ewe. Gama ko ɗon ka, naam. O wi, "Summa yasifu ne fi mihrabihi." O saffino. Masalan, o daro ka mihrab makko, "Wa yaqta'u laylahu." O taƴa jemma kon, qani tan ko yankiniɗo. Jemma o lannata mo yankini, aw mun haniyam ma himo uggini. Bi sulbi ceeci makko ɗin ala ajza'il Qur'an, mo janngude jujuuji Qur'an. Aw rafi an ma o ɓanti yade juuɗe makko ɗin bi dara'ati torago Allah subhanahu wa ta'ala, mo toon, mo toro Allah subhanahu wa ta'ala. Jemma on feƴƴirtani hara ɓe waɗa al ibada maɓɓe on. Fala rubama heewi qara al Qur'ana, ka o janngi Qur'ana kulla hunde fof fi rak'atin wahidatin e darnde wotere. Allahu Akbar. Ah, sama kala ala ɗon ka. Ye. Ah. Mamdi Abdoulaye bon Jubayr no juuleno Qur'an, no juuleno jemma darɗe ɗiɗi. Abdoulaye, ɓiɗɗo, nen Asma o. Abdoulaye bon Jubayr. Waɗeno jemma o fof darɗe ɗiɗi. Ko marnoɗo cellal kadi moƴƴa, siɗnoɗo kadi. Ah. Ah. Walla rubama heewi qama layla, ka o dari jemma kullahu bi ayatin wahidatin, aya goto o jannga mo filli fillinno. Fala qadru ya gondi filla man no kanko qama o darno layla, qama layla kullahu. O darno jemma goo, o fof, o hoota kanko yuraddi mo filli fillare qawlahu jalla wa azza. Ah, o inni, "Bali sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adha wa amarru." "Bali sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adha wa amarru." Mo jannga o filli haa jemma o lani. Anndi bali sa'atu, ko ngal ɗo darngal, maw'iduhum fodore maɓɓe. Ngal lundetaake, ko ɗum Allah ne la aatin ko arowal. Wa sa'atu darngal adha ko sattugol amarru ko marungal sohola. Ko haaɗungal. Masalan, ko feƴƴata ko nde ñande ko hunde sattunde. Bali sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adha wa amarru. Ko oɗo aya ɓe fili filinoto. O hewta kanko yabuki ɓe wulla. Min khashyati llahi, mode kulo Allah, buka an gomɗi, yugatti uniyata al qulub, taƴayɗi ko wiyete kon, ɓoggi ƴowitiɗi e ɓernde. Ɗaɗɗin ka ɓernde, hakke ko tawata ɗi manne. E ɗum kadi mo anndu ko jeyaaɗo e marɗo ngikkuji labaaɗi, ngikkuji moƴƴi. Ñande goo, goɗɗo goo ɗon tawi mo kawtire yaroowo beere. Kiike ɗo ronke kawɗaano, so ari, anndi yaroowo beere ɗon anndi, si ari kiike, mo ukki beereeji gon to mo ukki e muɗum. Hara ene ɓuri mo. Woni balɗe o yiyaali o yam, o lando fii makko, o yehi ka makko, ɓe ni on no soki. Balɗe tati ni ila o soka. Abu Hanifa. Tawi noon kadi ko garankeejo. O yahi o landi fii makko ka police. Ɓen ni wayi mo ga. Ɓaa hooreejo police o yi'i mo. Ɓe fof ɓe yankini, ɓe yankini, ɓe inni wo sabu Imaamu Abu Hanifa ko seenay kon ton. Ɓe yaldini mo kamɓe, kanko ɓe o nanngina ɓe fof nden ñande. Ila nden ñande ɓaawo ɓe arde e makko. Ko kawtal anni, wona e moƴƴugol ngikku, kawtal goɗɗo lorroɗo, han? Acca mo ɗon, ɗe ronka mo wallude. Ɓaawo ɓe hewtide e makko ɗon, hannde kadi oya welti moƴƴa, moƴƴa. Ɗum woni sabu o feewi moƴƴa noon. Sabu ko moƴƴi, ɓe moƴƴi koye makko, o yaltinoyi mo toon. Ay ko jemma ɓe hocci mo, anndi jinndooɓe jemma ɓen. Ma ɓen, ɓaawo ɓe yoni ɓe yiyaali mo. Hannde ñande o kanko ɗum anndi o sonkay toon ɗen, o anndi mo. Kono mo anndi mo lorri ɓe, kono tawi kamɓe ɗum mettaali ɓe, ɓaa ko ɓe kawtal. Ko ɗum woni da'awa. Ko sokkoyaaɓe yaltini mo. Ɓe yaltini mo, ɓe tawi ko ɓe kawtal. Han? Ko ɗum waɗi si a yii goɗɗo mari ella, haray no woodi ko watta hikma, hara na yo su'u, wonde ko waɗi ko no mette an. Ah, ɗum waɗay haa sabu o jaɓa. Ko ɗum waɗi, ɗon anndi wono Ibrahima bun Adham ko waɗno kon e Alyahudaajo on. O wii mo, anndi Ibrahima ko karmakojo mawlanaaɗo, marɗo ganndal moƴƴa kadi, okkaaɗo kadi jiyaaɓe tawata ko wiyetee kon faayida no yalta e kunuɗe karaaje maɓɓe. O inni ene Ibrahima, o inni, "Hii, o acci mi lanndo ma, o bisimilla. Wo bukkol ndu, rawaandu an ɗo. E nde waare ma, ko hen ɗum ɓuri laaɓude?" Ɓe mettinaaki, karmakooɓe ɓen. Ɓe maaki, si tawi woni nde waare an Allah muuyi, nde yaaroyi ka aljanna yawmal qiyama, haray ko waare an nden ɓuri laaɓude bukkol bareeru ma ndun. Si tawi noon woni ɗum ronki wonta ka nde yiite nde yaaroyi, haray bukkol bareeru ma ndun ɓuri laaɓude waare an nden. On tumanna, o sonki kanko tigi woni o, ɗum o ngikku ɗo ko ngikku annabaaɓe ɓen ni, ko ngikku annabaaɓe ɓen, o seedi kalimatu la ilaha illallah. O bisige ngol konngol ngol min ma ɗo, hiɗa mari waɗugol lan ɗo ko boni. Hiɗa mari feere kadi fii muɗum. Jannganaa ko ma tuma kala ko yamira waɗen. Kono jooni ɓaa tun woni ko a muññiiɗo, min kadi jannan ka diina maaɗa walla ila ɓe wonti ligne gooto. Sabu hen ɗum, asabru jamil, muñal ngal. Ɗo an karmakojo on, ɗaɗ haani ko wiyetee kon heɓude ko wiyetee kon muñal. Yo Allah arsike muñagol. Parce que bone na bone yoɓirte, aray ko muñal ngal yoɓirte piiji ɗin. Qur'aana yeeti en. O inni, naam, o yansuju ne, o wulla, nasijan wullaali, mabhuhan yufattiru al afidata, masalan, gonɗi juurooji tawa ɗi no fecca ɓerɗe, hakke tawata kon ko lisude fii kulol Allah subhanahu wa taala. Kulol Allah subhanahu wa taala. Haɗi yuppaade. Wala qad urifa, gondi andamanno kanko, annahu sallal fajra, o juulno fajr subaka, bi wudu'il isha'i. O juuli ɗum julde geeƴe on, mo saligi on fii subaka, o juuli ɗum geeƴe. Nahwa min 40 aman, telema duuɓi 40, ma taraka zalika, o tertaaki ɗum khilalaha marratan wahidatan, e nder ɗiɗon laawol gootol. Seede ko ibada on no golle. E welsindaaki hari. Han? Wa annahu kanko khatama al-Qur'an, o timmini Qur'ana fil mawdi'i, e nokku allazi on tuwuffiya fihi, e nden hitaande o feƴƴini 7000 marratin. Wa lamma khatama al-Qur'an, nde o timmini Qur'ana fil mawdi'i, e nokku allazi on tuwuffiya fihi, mo feƴƴi mo, aɗo tippini mo 7000 marratin, laabi 7000 o tippini Qur'an. Hitaande o feƴƴini tawi o tippini ɗum. Ah, jooni noon enen en alaa limude ka. Eyi, seeɗa e mannaaki. Woɓɓe wawri Qur'aana ɗo ka suuma e feƴƴuno. Innugol jooni, mi so Allah jaɓi, lewru ɓe mi tippa e nde wootere min kadi. Lewru be lewru. Ñande o hijiɓe. Hijiɓe ɗiɗi ñande o ñande. Ko reesi on ko ɓernde ma wonta. So waɗi ka ɓernde ma, hay woni ñande goo a janngaali, nde ñande a yoɓitay. Ko janngunoɗo, ko a janngaali kon. Ay kañum, tilawa on tun ko ibada. Ko kono jannguɗo ko si a goltiri heɓa baraaji ɗin. Kono ɗa ɗen hay jannguɗo haare mari baraaji. Qur'aana on. Ay no serti ka. Yo noon si woni a walli nden ɗon ɗen, aray a memaali nde hitaande, hitaande, haray a welsindike. A haalita guluuji jeeɗiɗi. Wa kana aliki iza qara, so o janngi suratan sibora zulzila, sibora zulzila, sa'arra jilduhu, guri makko ngel ñuɗoto. A wajila, o hula, masalan, a wajila hula fu'aduhu, ɓernde makko nde. Sabu na anndi zulzila ko huunde hulɓiniinde, simoore hulɓiniinde noon. Parce que on anndi, Allah wi, "Wa man ya'mal misqala zarratin khayran yarahu. Wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu." To ɗum sikka ɗum hulɓinaaki? Mo golli ko fota gabbun jarra moƴƴere o yiyay joddi mum. Mo golli kadi gabbun jarra bone o yiyay joddi mum. Anndi no hulɓini ka. Kono noon si tawi woni hiɗa duumi moƴƴereeji ɗin, hiɗa wakkili moƴƴa moƴƴa, Allah subhanahu wa ta'ala yamir huurete gollugol ko moƴƴi tun, ko yiɗi o yarde. Allah on huuru en ɗum. Amin. Ayo. Naam, o inni wa akhaza lihiyatahu biyadihi wa tafiqa. Wa akhaza, o nangiri lihiyatahu waare makko nden biyadihi junngo makko, wa tafiqa, o naati yaqulu mo inna. Ya man yajzi bi misqali, amma no yoɓoye e peese zarrati gabbun zarra khayran moƴƴere khayran. Wa ya man yajzi, kammo yoɓete, no yoɓete bi misqali zarratin sarran sarran. Mono yoɓe yeri gabbun bone, bone yeri ko golli kon. Ajir abdaka, wo dandu jiyaaɗo ma on, an Nu'man minan naari, dandu o ka yiite. Ay, ya man yajzi ko. O inni, ya man yajzi, ko on yimano yoɓitira bi misqali zarratin khayran khayran. Ko Allah on yewti ɗum, kanko o woni yewtaade ɗum. Wa man yajzi, kammo no yoɓita bi misqali zarratin sarran sarran, bone on ko fota gabbo zarra yoɓita bone on, bone on. Ajir dandu, hiwu, reenu abdaka jiyaaɗo ma an Nu'mana minan naari ngeɗo yiite, immorde ngeɗo yiite. Wa ba'id, woɗɗintina baynahu wa bayna ma yuqarribuhu minha. Woɗɗintina mo e kala ko ɗo ɓanna mo e yiite ngen. Waɗa ɗum, waɗa ɗum ɗon, woɗɗondira e ɗum ɗon. Anndi so tawi ɗum woɗɗondiri ko ɓanta mo ko yiite ngen, hannde kadi o me ɓattata koye bone. Wa adkhilu, naada mo fi wasi'i rahmatika, yaajeende yurmeende ma, ya arhamar rahimina. Ka yurmeteeɓe ɓen. Machallah. Jarama fota, barka Oustaz. Alhamdulillah. Ndi wi? Salatul fajri ko juulu geeƴe ka, juulu geeƴe ko juulu. Ko salligi makko, o juuli geeƴe. Non non ko e nder duuɓi 40 fof no jokkondiri. Ko ɗum man. Oɗo kadi ka woni o timmini Alqur'aana ɗo ko nokkuure ka o woni ɗon. Ka o woni ɗum en, fi mawdi allazi tuwuffiya fihi. Ay, ɓe ɗemata golle duumiɗe, ɗe ɓuri ɗum ɗo hari. Naam. Wonde holli ɓe mari cellal, ɓe reenino kadi. Na? O nasijan mabhuhan yufattiru. Kono seeka. Naam. Mabhuhan. No yuppo. No yuppo. Nasijan lisirangoji, ma bobo yuppoto. Eɗo yuppa. Yufattiru. No seeka, ɗo ɓerɗe. O selluno, juuliri jeeje makko, salligi jeeje makko, o juuliri subaka makko. Ay, 5 minutes, ɓe wawata jokkagol salligi ma 10 minutes. Haray Oustaz en weltanama fota, on jarnama. Haray musidɓe ɓen kadi ɓe weltanike o moƴƴa. Haray weltanoɗon ɓe fota, ɓe ɗuuɗi ga hannde kadi moƴƴa. Ah, moƴƴa. E tawde ɓe buy e maɓɓe ɓe seenike. Ah, moƴƴa. Welo molnago. Ah, moƴƴa, jarama, moƴƴa, haray ɓe weltani ɓe. Naam. En toro Allah subhanahu wa ta'ala weltano en. Amin, amin. Haray fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Naam, naam, naam. Enen kadi ko ɗum ɗo ɗe woni, naam, hadafu meɗen o. Naam, inchallah. Naam. Haray ko hande yettude Allah subhanahu wa ta'ala o en hewtinaali. Naam. Tawno O tagi en, waɗi en ɓiɓɓe baaba Adama, waɗi en kadi julɓe jiyaaɓe mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓurɗo moƴƴude mofte ɗen fof. Aray ko Allah suɓani en ɗo, na enen suɓani ɗum hoore meɗen. Ɗo no yiɗani nde moƴƴere, enen kadi koye wakkilo ɓa Allah holli e moƴƴere nden, dumoɗen e muɗum. Andi neɗɗanke wona ka fuɗɗore ndaarde ka battane. Si na ɗum yimɓe buy no fuɗɗora piiji goo. Ko ɗon noon, so a ndaari ɓe tawa ɓe sansi few. Ko ɗum tagol taƴo e yurmeende Allah nden, haray koye ɓeydi wakkilagol. Nodden ɓe anndaa ɓen fii nde ɗo moƴƴere nde ɓe anndira. Sabu na Allah, ko nganndi Allah ko makanno kon, Sayyidina Ali, ko nde Allah watta ma sabu gorko gooto faama ka ɗo diina. Ɓuri moƴƴude ndi holla. On saa'i ko ngelooɗi wonno keyeeji ɗin on tuman. Donc, haray koye ɓeydi wakkilagol, janngen rewtoɗen. Ko annduɗen ko golluɗen, ko anndaa ko lanndoɗen. Julɗo kan, o haanaa gollugol golle haa o lanndoo. Ko en ɗum haanaa no Islaamu wi'de ɗo golle. So tawi woni ko Islaamu on wonti woni gollitirde. Wonaa no accu a gayna gollude, lanndoɗaa. So a lanndike noon kadi, so tawi woni yiidaale faale ma on, tawa ko ɗum ɗa woni sawaaba, accutu faale ma on, jokka ko woni ko sawaaba. Ma ɗum hay si a lanndaaki, so tawi a gollata, a ara e gollu ko faala. Ɓa buy fayda, si lanndike, tawi wonaa ko faala ko yo jaabe, jaaba, salo waɗde ɗum. Anndi no waɗa ɗum ka. Ala ko mottayil moƴƴa. Barka, jazakumullahu khairan. Weltana moƴƴa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Inna menen balawnahum," men jarribike ɓe, "kama balawnahum," men jarriborno noon, "ashabal jannati," yimɓe jardin on. "Iz aqsamu," saanga nde ɓe wonduno, "la yasrimunnaha," wonde ɓe soñay ngesa mban, "musbihin," ka wendoogo. Ɓe ɗon baaba e maɓɓe kamɓe, ko neɗɗo moƴƴunooɗo, tawi si hewti ka soñe, o yeetto miskin en fof, ɓe yaw ɓe fottoy ka jardin toon, jooni kala heen ɗo geɓal muɗum. Jooni noon o ɓaa woni baa maɓɓe feƴƴini, ɓiɓɓe hikki e muɗum. Ɓe konti baa maɓɓe ko bonnoowo jawdi. Jooni ɓe yaw law, miɗa ka waɗo soñde baaba e anndi ɓe aray jooni, ɓe ara law, ɓe arata mba soñaama. Miskin men si arata ɓe kayni manna soñaade. Man noon. Wala yastasnuna, ɓe itintinaali. Ko woni itintingo ko hen ɗum? Ɓe inaali, Ɓe inaali inchallah. Ɓe itintinaali, ɓe inaali si Allah muuyi. On saa'i fa taafa, jindi, ma wangi alayha e hoore jardin on taifun hendu. Nduluru yiite, min rabbika, immorde ka joom maaɗa, wa hum, tawi towde kamɓe naimuna ɓe ɗaani. Woni towde ɓe buusaali ka ɓe woni toon towde. Ɓaa ɓe waalde pehe maɓɓe, jemma Allah kan ko jemma immini ko sunna nge. Ɓaa kanko woni fewjude. O immini nduluru yiite nge e sunni ngesa mba, jardin o fof. Tawi ɓe no ɗaani. Mba wonti kassorimi, wano ñayi ko ñaya. Masalan, ko daabeji weddori, tawi nokku alaa ko soñe. Masalan, fof muɗum, tawi alaa ko huutore tigi tigi on. On saa'i fa naadaw, kamɓe on saa'i ɓe noddindiri on tuma musbihin, ka wendoogo, ka moggo subaka ɓe noddiri, ɓe yahu noon ko ɓe haalduno toon. Annda noon ɗum waɗino jemma. Ɓe wi, "Aniqdu, dawe, ala harsikum, ka remuru mon, in kuntum, so laatike, sarimina, ko soñooɓe." Ko haalduɗen kon, mahin noon programme on. Fantalagu ɓe sodditi. Ɓe sodditi, ɓe yehi. Hum tan, kamɓe yatakhafatuuna, ɓe suuɗa coondi hakkunde maɓɓe. Ɓe alaa hay toon nde hito ngon toode. Te nane hito maɓɓe, nde ɓe yaha. Ɓe wi, "Alla yadkhulannaha," wota naatu toon ɗen, ka jardin al yawma hannde, alaykum, e dow mooɗon, miskinu, miskinu, wota naatu toon. Ko ɗum wonno sonondirde. Ɓa Allah noon, mo nana kala ko wowla. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa salisuhum wala adna min zalika wala aksar illa huwa ma'ahum ayna ma kanu. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah. Kanko mo anndi ɗum. On tumanna, ko ɗum o feññinani ɗo kanko subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum wonno sonondirde. An iqdu ala harsikum in kuntum salimin. Fantalaqu wa hum yatakhafatun. Ɓe suuna cooni. Alla yadkhulannaha, ta naatu ka ngesa, al yawma hannde, alaykum, dow mooɗon, miskinu, miskin. Miskin hay gooto. Anndi nakira, miskin. Hay miskin hay gooto ta naatu toon. Hiɓɓondiraaba, en hiɓɓondiraaba, kala miskin ta tippu toon. Wa qadaw, ɓe dawi ala hardin, e faandude maɓɓe nde reerngu, qadirina, ɓe hattani. Faandude maɓɓe nden ko ɗawgol yimɓe miskinuɓe ɓe faalino. Ɗum noon ɓe hattani ɗum ɗon. Falamma ra'awha, nde ɓe yino